bangal yeɓoɓe ɓen e DSTV e diaspora sénégal tv en calmini ɗo en wonɓe diaspora o surtout france e wonɓe ɗo en e nder sénégal kamɓe fof ɓe salminama ɓe juurama ɓe mbiyama mba ko jaam woni toon ga alhamdoulillah hande ɗon naji ɗon émission spéciale sur l'actualité donc eɗen gandi hanki président de la république yaltino ɗo en haali déclaration makko donc hande dañɗen hen invité hono Djiby Tall kankone inchallahu rabbi o ara min mbaɗa hen décortiqué min jewta hen kadi ko ganduɗa machallah ma won yewtere pattam lamijo inchallahu rabbi ɗo ene DTV bisimilla ma Djiby eyi banam debbo Penda mi salminima mi wima Seydi Diallo kadi no mbiɗa ni en calmini bandiraɓe yeɓoɓe en e ɗo e DSTV en calmini kadi wonɓe to diaspora o ha tengti noon ɗo leydi e France kala tan pino toon adi e mbimi e mbimami a salminama weltanama no mbiɗa ni ko noon caggal ne mawɗo leydi ndi président Macky Sall yalti hanki waɗi déclaration mum hande eɗen poti jooɗade jewteɗen hen goto foof adde hen miijo mum ganden noon déclaration mo waɗi hanki o noon eɗen poti andude caggal no déclaration o waɗi après holko jibina hen walla holko ɗum addi. aha merci beaucoup a jarama Djiby Seydi Tall ko noon tigui kadi mbiɗen puddoroɗen ɗum yewtere men woni actualité o ganda son excellence le président de la république hanki o jooɗima donc yesso sénégal mbiyatmi ni o yewtide mabɓe kadi o salminiɓe o juurimama ɓe kono kadi waddi hen o wiɓe ko kanko o waɗata kono noɓe mbirata ni deuxiéme quinquennat ou bien troisiéme mandat o wi kanko o watta ɗum donc onon holno jiiruɗon ɗum eyyi sohna Penda Allah jarama kadi mbaɗi sikki ko kalɗa ko noon tan wori saabu hande konko mawɗo leydi ndi président Macky Sall ko konko tan aduna foof heɗotono hanki ngam haala ka heewino kadi Sénégal enen fof eɗen gandi ko leydi jaam leydi mo ganduɗa so wiyama leydi Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall wiyama leydi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wiyama leydi Serigne Ababacar Sy wiyama leydi Ndiassane Layen fof hen kala tan ɗo miijiɗa e halifaɓe diine e halifaɓe aada kamɓe fof eɓe paɗanno konngol mawɗo leydi ndi hanki ɓe ganda holɗo mawɗo leydi ndi foti fawde koyngal makko hanki noon ko woni hen surprise ha yimɓe ko mawɗo leydi ndi a haali ɓaɗiɓe mo hewɓe hande mbiyanno ko deuxiéme quinquennat ɓene mbiya troisiéme mandat pour président Macky Sall konko mawɗo leydi ndi noon o meeɗa yaltini hono ko wiide gam ko boɗo troisiéme mandat walla deuxiéme quinquennat hanki noon enen fof en ji aduna fof ne heɗotonomo discours makko no ari noon o yettimo o andini bandiraɓe wonko haalno e année 2018 mo jaltuɗen o konko mawɗo leydi ndi konko jooɗino o wiide min de somi dañi mandat e 2019 o ene wayno ɗo e 2024 ene wayno mi paari hen konko mawɗo leydi ndi noon Macky Sall ko haalno ko ene wayno ruttaki hen caggal hanki noon o ari o andini noon aduna o andini noon leydi Sénégal min président Macky Sall gande mi wona candidat élection 25 février 2024 ɗum ɗon woni ni en surprise mawɗo e ɓaɗiɓe mo a yi hanki réaction ngaji ɗi keewi machallah vraiment a yi rewɓe ɓene goya ɗo henna ɓene hulla ɗo henna bon vraiment cikkumi est ce que ɗum wona bettare mabɓe dal bettani ɓe kadi eyyi aɗa andi Penda ɓe mbi hirande fewjete ko ñalawma kono ñamate ko jamma aɗa andi hande ɓaɗinoɓe président Macky Sall walla ɓaɗiɓe ɓe walla ɓurɓe yettade président Macky Sall mbaɗa yanana discours makko hanki waɗiɓe surprise no fewi boom gam en jii ɓoyani ko ummi toon to leydi France no yetti toon nde en jii militant uji makko ɓaɗiɓemo ene mbiyon président deuxiéme quinquennat troisiéme mandat kono konko o wiɓe tan ko paare 2024 o haalnaniɓe noon holɗo hucci o haalnaniɓe kadi holko waɗata kono hanki e discours président Macky Sall ɗum woniniɓe bettere mawde ɗum woni kadi surprise ngam ɓe cikkano ma président Macky Sall yaltini e hunuko mum wiide min président Macky Sall mi wona candidat e ɗiɗo élection ngaji ɗi paaden kono noon o wi e nder konngol makko mi ñaguinima moon jehen élection ngaji ɗi ganduɗa ko élection ngaji baɗɗi fayida élection ngaji ɗi ganduɗa koye jaam yahate kala gañiɗo ganden ko on Allah totti leydi ndi donc o haali e nder konngol makko on konngol mo yaltini bon ko hollirta ko président Macky Sall wonmo woni hakkille makko mo foti ardinde yimɓe ndewa hen walla taw ko président Macky Sall ko fodɗo kanko ko jooɗida tan o wi mataw kanko tawde o yahata Benno Bokk Yakar dañata candidat wiyaɓe Benno Bokk Yakar ma dañ candidat e miijo ma an eyyi aɗa andi ɗo joni coalition Benno Bokk Yakar hay so tawi président Macky Sall ene jogui parti makko donc hande coalition Benno Bokk Yakar ko coalition ɓe mbaɗi konko mawɗo leydi ndi noon omo jogui droit ƴewde numéro 2 makko o fawa kono ɗo ɗo kaldeten hay goto men yiyani ɗo président Macky Sall waɗi préparé walla holliri min ko on jinmi fawde comme numéro 2
par ce que sa ƴeewi hannde koye coalition ɓe ngoni so wiyama coalition benno bokk yakar gasni haala kamɓe fof eɓene nder parti ji ɗi ngannduɗaa ɗi jiida parti ji ɗi ngannduɗaa goo fof en ardi parti mum wadde noon min e yiyandam sinno konko omo joginoo numéro 2 min e yiyandam o parinino on gila law o wiya min mbaɗa waɗa préparé komi jaho kono o woni numéro 2 est ce que kadi mon frère Djiby kono hono no waɗiri hanki ni tan oɗo surprise mo ngannduɗaa o addi ɗum sénégalais ɓe est ce que kadi o addata surprise hono noon eyi aɗa anndi kadi hay so tawi surprise no waawi waɗoyde ɗum ɗon kadi min so waɗi ɗum bettat kam ngam hannde sa ƴeewi bientôt 6 7 mois en njahat élection donc natti woɗɗude bientôt 6 7 mois mais kadi golle ɗe ngannduɗaa o golli ɗum walla golle ɗe ngannduɗaa kanko wonɓe o yaaɗi ɓe golli ɗum e ndeer sénégal est ce que kadi ɗon e ndeer golle ɗe kanko alaa mo miiji walla alaa mo ngannduɗaa omono wadde e makko ɗum ɗon ngannda so tawi o fawi on wa benno boko yakar fof maɓe ngar ɓe ndewa on wasata ɗum ɗon kadi waɗa bon en fait a haali haala mbaɗka fayda so tawi ko gollaade wiyete président Macky Sall gollima leydi sénégal so tawi ko fewnude wiyete o fewni leydi sénégal ngam no tottete leydi ndi en l' année 2012 wonɗo tawno leydi ndi kono hannde wonɗo addi leydi ndi sen dañi ɗo hannde ko wayno train express c'est grâce à président Macky Sall termino sen dañi ɗo hannde bientôt berto para ko Macky Sall ene wayno hannde ila touba koye Macky Sall goɗɗum e goɗɗum hannde en jii koye président Macky Sall heddi noon ko wonko golli e leydi ndi won sañceji ɗi ngannduɗa o ummani ɗum kono ɗin sañceji tuwa gasde eɗen ñaagui Allah garo Allah andi garo on e so ari yo etto fawde koyngal mum ɗo président Macky Sall fawno ɗum ɗo ngam golle ɗe mbawa yarude yeeso est ce que kadi déclaration makko mo waɗi hanki o addata lelnata golle ɗe ngannduɗa ko hen wona a yi BRT o parani taw eɗen kala ɗo henna presque donc eɓe mbiyano j' espére que koye nder mois o pétrole et gaz ne foti nadde e nder leydi sénégal ɓe mbaɗa ɗum exploité donc ko an holno jiruɗa ɗum est ce que liggey o golle ɗe leelata ou bien par ce que kanko no yaltinir déclaration o bon ne wawi taw golle ɗe kadi leela hen eyyi aɗa anndi min e yiyandam ko fuɗɗade musata kono ko tawɗa ene fuɗɗa arat tan jokkita mboɗo sikki ɗum forani musde kamɓe fotɓe arde ɓe mo Allah foti tottude wona futur président du sénégal ko Allah andi garo o so ari wonko tawi ɗo mawdo leydi ndi ne fuɗɗi kono suwa gasde eɗen ñaagui Allah noon hade élection BRT o Allah waɗa sutura o waɗa ɗum inauguré han mako yaade eɗen ñaagui Allah kadi ko wayno hande pétrole e gaz o so ari yo ɓiɓɓe sénégal naɓe ɓe fof jii hen koyemumen ngam hande leydi so tawi dañi pétrole dañi gaz min e yiyandam ndiɗon leydi hande ene foti ummade e nouveau mo wonno o yaha e nouveau goɗɗo eɗen jogui noon yakkar e moƴƴere ɗe ngannduɗa hannde halifa ɓe liggi mum e leydi ndi eɗen jogii yakar ko sénégal jeeyi ko e ko sénégal foti dañde e ngalu eɗen jogii yakar ma Allah waɗa heen suutor garo o ma waaw rende ɗum kono mawɗo leydi ndi kam so tawi ko haalde Allah quoi qu'on dise président Macky Sall gollima leydi sénégal heddi noon ko Allah andi garo o holko jogiri wadde kono eɗen ñaagui Allah kadi bawɗo wonde fof so ari yo Allah rokku ɗum sutura yo Allah wallu ɗum ha wawa gollanade leydi sénégal wawa wallude kadi leydi ndi wawa yurmade kadi miskineɓe ɓe leydi ndi wawa yarude yeeso enen ko ɗum tan woni duwaw men kadi ko ɗum tan ñagoten machallah ko ɗum woni duwaw men te kadi ko ɗum ñagoteɗen Allah kono ha joni ceerno Djiby ganda bon no wiirteni tan presque 6 ou 7 mois des élections donc président yaltiniri ni wi kanko o yahata élection les ministres comment dirais-je encore les députés et les autres les DG ɓe ngannduɗa kamɓe eɓe gonno e gollade est ce que kamɓe ɓe ɗum ustatade ou bien maɓe dañ force noɓe golliri koɓe totta ko ou bien ma ɗum ustuɓe min no jirumi ɗum ni eyyi aɗa andi hannde o saaha mbaɗa wiidemo won ɓaɗiɓe président Macky Sall gandama hanki discours makko konngol ɗo konngol o haalata sabu en jii ko ɓooyani ko fodde 500 e ko fawi wonɓe e nder leydi sénégal taw ɓe ko maire uji ɓe ngannduɗa hannde koye laamu président Macky Sall ɓe goniri maire uji kamɓe fof ɓe ndentiɗo pale ɓe jewtidi e mawdo leydi ndi ngam wiidemo yo dañ 2e quinquennat et 3e mandat kono en jii mawdo leydi ndi gila haala ka fuɗɗi faade ñalagal hannde ko hanki o fuɗɗi haalde heen ngam yimɓe fof ene paɗano discours président Macky Sall pour andude mbete président Macky Sall koko yahata élection oui ou non mais hanki enen fof en jii o andini yimɓe ɓe kadi haala ka heewi ɗo haa to leydi France diaspora o partout Asie leyɗe ɗe Afrique ala fof ɗo yimɓe keddi ene kaala ene mbiya mawdo leydi ndi yiɗi ko wadde 3e mandat kono enen fof eɗen nganndi o meeɗa haalde ko fayi heen kono hanki noon no ari ne ene wayno tan
won dongal teddunore gonnode e nder yimɓe o itti fof ha laaɓi tan o fawi ha hoyɓe firti konko président Macky Sall ɓaɗiɓema hanki sa yi hanki to permanence maɓɓe a yi hewɓe ene goyenno par ce que sa yi rewɓe ene goya en mbiya minen ko président Macky Sall min jiiɗi firti ko discours makko ko surprise wone mabɓe sa ƴeewi hanki réaction aji baɗɗi hanki ɗi no président waɗi déclaration mo ha paari firti ko kamɓe ɓaɗi président ɓe cikkano président ko ɗum wona discours makko kono noon firti tan ko holliri ko ndimagu konngol mo haalno o ko ngol ɗon konngol tan o waɗi respecté ko ɗum addi o wi min mi wona candidat wallahi hayne o wiyata kadi o wona candidat donc o adori tan koye wadde remercier ɓe ganduɗa kadi eɓe jiɗno vraiment par ce que kankone ko mawɗo leydi ndi wonduɓe makko ɓe ɓe jiɗi kanko yo wone leydi ndi te kanko o début o wino ko vraiment kanko watta posé 3e candidature waddi hen kadi o yeehi ha o windi ɗum kadi e livre makko donc o hollitiri kanko o watta posé candidat voilà donc eɗen jogui ɗo en invité hono Djiby Tall vraiment ceerno Djiby ha joni eɗen jokka kadi yewtere men par ce que ɗo o saaha joni aɗana heeɗe nder leydi ndi kono kadi aɗana heeɗe diaspora o France naɓe kamɓe fof eɓe heeɗima donc holko mbiyata France naɓe surtout par ce que son excellence yehino to ko boyani o yewtide e mabɓe kamɓe fof cikkumi hewɓe mabɓe jewtide e makko e kadi hanki réaction mabɓe cikkumi kay e réseaux sociaux ji fof kadi yimɓe jii ɗum holko mbawɗa wajade wonɓe toon ɓe ou bien holko mbawɗa wiide e ɗum leyɗe ɓe eyyi ɓiɓɓe men wonɓe toon to leydi France e ɓiɓɓe men wonɓe toon to leydi Belgique e wonɓe ɗo leydi Suisse Espagne etc ha wonɓe Asie Amérique partout donc ko wiideɓe tan kamɓe wiyoɓe mbimi e mbimami ñagontoɗen ɓe Allah ko yo Allah renɓe yo Allah waɗanɓe jaam yo Allah kadi wurtuɓe eko moƴƴi yoɓe gandu kadi kamɓe wonɓe toon to France walla wonɓe to Belgique walla wonɓe to Suisse Espagne etc walla Amérique d' États-Unis walla wonɓe e leyɗe ɗe Afrique yoɓe gandu kamɓe fof keɓe ɓiɓɓe fulɓe nawiɓe toon tan ko yiiliyade keɓe dañi hewde famdude koye leydi Sénégal ɓe gartata en di ko ɓoyani ko kewi France enen fof e ɗum musumen mo ganduɗa hande min mbaɗa andi ɗum ko mawniraɗo amen hoɗi ko Yembal Demba Ndiaye mo ganduɗa hande yimɓe jaggi ɗum toon piyi ɗum sababu no bone président Macky Sall walla sababu ne ko Haalpulaar omo wonde e makki walla sababu ne ko Haalpulaar mo yiɗi président ɓe piimo mbiɗa sikki ɗum ɗon fotani wonde hande leydi ndi en tolnima ɗo ganduɗa goo foof jogui ko carte électeur mum goo foof jogui ko ɓerde mum neɗɗo foof noon ƴeewata holɗo wela eyɗo yiɗi eno yiɗiri jeeye toon neɗɗo foof kadi ƴeewata mo wela jinggana ɗum kono ko neɗɗo foof ƴeewata mo wela wonde mum hande won Haalpulaar ɓe gonda gondani président Macky Sall hande won Haalpulaar ɓe ganda gondani président Macky Sall wonɓe ganda hande nane goɗɗum kono neɗɗo foof noon yo won eko woni wasa toñde heddi noon ko kamɓe wonɓe to France mbiyamiɓe ko yeɓe ɓeydo tinnade ɓe ɓeydo darade ɓe ɓeydo daɗade ɓe ganda noon pullo yiɗa yaware enen Haalpureɓe en jiiɗa yaware kala biyo mbimi e mbimami yiɗa yaware saabu Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall no golli ha gayni nde wi ko Fouta wadde yeɓe tinno e koye mabɓe kala gadduɗe mabɓe musiba walla ne waɗaɓe profake wotoɓe en tefta ɗum gam enen gandi enen ganduɗen tan ko gollade pullo andira tan ko gollade pullo yiɗa yaware wadde ko ɗum ñagontomi wonɓe e ladde ɓe ɓe ganda hande ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami hettuɓe ɗo France ɗo Belgique ɗo Suisse ɗo Espagne ɗo Amérique d' États-Unis etc wonɓe Gabon Congo kamɓe foof yoɓe gandu haqqille men serani wonde mabɓe yoɓe gandu kadi DSTV ko télé mabɓe kamɓe jeeyi kala mo waɗano abonné yo ya waɗoya abonné anda DSTV wonan ɗo ko ɓiɓɓe fulɓe ala goɗɗo mo wonan ɗo min ko ɗum jinnon ɓeydi hen wiide kadi mawɗo leydi ndi o yonni ay so haalde Allah ko ni dimo waɗata ay dimo ko konngol mum yimɓe ne kewi wiide so ndiyam rufi heddi tan ko ɓoftude ko woni less ko ɓoftata ko sa ɓoftani tan a fompat sa fompi yoora président Macky Sall kala ko haalduno e yimɓe o waɗi dimo noon ko ɗum woni dimago pullo yiɗa yaware o holli noon enen fulɓe walla enen wiyoɓe mbimi e mbimami eɗen poti andude koye men gam président Macky Sall hanki o jangguini en ko heewi 2018 o haalno 2018 faade ñalagal hande sa ƴeewi ko duuɓi 5 konko wino somi dañi second mandat mi pari hande conseil constitutionnel ene hokkimo droit yaade mo élection omo jogui droit yaade kono o holluɓe ko min komi dimo komi ɓiɓɓe rimɓe kadi komi pullo ko kalnumi ko mi rutoraka en caggal o ari hanki o wi ko min wino mi waɗi livre am mi waɗi livre mo ganduɗa guinniri ɗum ko Sénégal du cœur e ɓerdam mbanmi ɗum mi andini mon e nder livre o kadi min wino ko mbinon ko ha joni hen keddimi mi wona candidat
ɗum noon waɗi surprise heewɓe yahannoɓe ne bonna inde makko en wiya mawɗo leydi ndi ko jiɗɗo yaade élection ko jiɗɗo wadde troisiéme mandat ko jiɗɗo wadde deuxiéme quinquennat ɗum ɗon fof hannde Allah lamni ɗum ha laaɓi cer la preuve hanki no waɗi discours makko ko gaynde Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassir Tall ɓi ceerno Bassir Tall ceerno Cheikh Oumar Bassir gardiɗo kunuji Cheikh Oumar noon Macky Sall waɗi déclaration ha gayni o yalti konko ɗo watti déclaration ngam weltare nde ngannduɗa wonɗo fuɗɗi sabu konko Cheikh Oumar Bassir o wiyanno nden ko halifaɓe yo jaltu kaala yeɓe nganndu laamu ko Allah tottirta kono so gasi firti noon konko Cheikh Oumar Bassir Tall ko haalanno ko hannde ko ɗum Allah ari feññini ko ɗum Allah ari hannde waɗi ɗum bongo sabu konngol makko wonno ko leydi ndi yo yimɓe nan jaam yo yimɓe gon e deeƴal mawɗo leydi ndi yo ƴeew ko ɓuri yodde leydi ndi o waɗa firti président Macky Sall omo woyno tan nande konngol Cheikh Oumar Bassir Tall ngam no probléme o waɗi nde tawima ko Amérique d' États-Unis kono waɗi ko vidéo direct konko Cheikh Oumar Bassir o wi mbaɗa ñaagui leydi Sénégal yo yimɓe deeƴ yo yimɓe jaadu e needi yo yimɓe gandu noon leydi ndi ko leydi jaam yo halifaɓe jaltu kaala kala ko waɗi e leydi ndi dillere konko atto yaltude haala kono firti noon konko Cheikh Oumar Bassir ko haalanno ko hannde Allah hokkima hen hunde ngam président Macky Sall hanki no waɗi déclaration wi mi wona candidat konko hooremo o welti ho yalti o wi mi weltima kono yo yimɓe fof jarno président Macky Sall ko ɗum woni faydagal ko ɗum woni dimagu ko ɗum woni ko ngannduɗa ko ɗum tan ɓi pullo foti wadde ay ɓi pullo yo andu pullo ko dimo haalpreɓe yo nganndu koye mumen ay yimɓe sene coynoma ɗo woto jippo ɗo ko ɗum tan woni haala ka ɗum woni haala ka machallah ceerno Djiby haala ma ne yoode ne feewi vraiment donc sabu ari e ko ngannduɗa ko ɗum woni actualité ɗum woni yewtere nde ngannduɗa yimɓe ɓe fof kala ɗo nadda aɗa heɓa aɗa yeeɓa walla aɗa nana eɓe kaala e déclaration son excellence mo ngannduɗa o yaltide ɗum hanki haalde yimɓe ɓe kono kanko o watta deuxiéme quinquennat no ɓe mbirutani troisiéme mandat eyyi no ceerno Djiby joni e yewtere men nde jewtan me ma a wi kam an gonnoɗa ko APR ko yettuma e APR eyyi en fait min koye parti APR gonnomi parti mo ganduɗa ko mawde leydi ndi ardi ɗum woni alliance de la république Allah waɗi yimɓe jeehi coalition min président Macky Sall hatmako wonde président à l' année 2009 2008 no arata e nder département mo Pikine haade min wadde séparé hakkude département Pikine e département Keur Massar nden min gonno ko département Pikine nden mbaɗa yaɗanno e musidɗam mo ngannduɗa konko wonno responsable politique am mbaɗa ñagonomo Allah no Allahu lamɗo yurmotomo yafomo harnamo aljanna ngam somo waɗi politique hannde koye sababu no Wagan Ndiaye mbaɗa ñaago yo Allahu lamɗo yurmomo yafomo moƴƴo dimo Wagan Ndiaye min gondi Allah waɗi min jaadema ko min gondi emin balla mawde leydi ndi ha Allah waɗi min keeɓi laamu ngu e année 2012 février min keeɓi ɗum mars avril mai juin juillet août septembre Allah waɗi o sanki e mois de septembre Allah waɗi o gollinima mawde leydi ndi Allah waɗi o yeehi o yiyani hen hoore makko kono noon kala ko Allah hoddiri yimɓe jaɓat mi woni e parti o no Wagan sanki gari min jaadimi e mbiyeteɗo monsieur le maire Daouda Ndiaye gonnoɗo maire de la commune de Yeumbeul Nord min gollidima Allah waɗi min gondigo mo ganduɗa gondigo baɗɗo fayida mbaɗa salminama au passage monsieur le maire Daouda Ndiaye ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo ganduɗa aussi ko dimo min gondi ha Allah waɗi o ƴettimi hannde o nannimi e nder mairie mo commune mo Yeumbeul Nord Allah waɗi élection ngaji ɗiɗo ɓennuɗi Allah waɗi o natti wonde maire e hoddira Allah o yani no yani nde élection législative yetti ɓaade konko monsieur le maire Daouda Ndiaye minen gonduno emin gollano Benno Bokk Yakar mi yeehi mi natti yiide hoorema e parti o jaltumi e makko jaami mbaɗmi rejoindre biyeteɗo Moustapha Marena mo ganduɗa hannde ko responsable politique au niveau du département de Keur Massar o hoddi ko nder commune mo Yeumbeul Nord comico hannde konko jaadanmi e politique Moustapha Marena woni responsable politique am hannde o saaha ɗo ɗo kaldeten mi wonino non Moustapha Marena konko mbaɗa wiidema o wonno koye parti démocratique mo Sénégal woni PDS kala ganduɗo mo andirima ko Karim Wade kala ganduɗo mo andirima ko Abdoulaye Wade kono hannde o saaha omo dari omo waɗi mouvement makko mawɗo mbaɗa salmina kadi on haɓe député maire monsieur Bara Gaye au passage hannde ko kamɓe gollodirto saabu hannde sa yi Moustapha Marena a yi on haɓe député maire Bara Gaye élection législative o no ɓennuɗo jaadunomi koye coalition Yewwi Askan Wi ko coalition min jaaduno par ce que hannde yimɓe ene posé mi question ene mbiyami an gonduɗa koye Yewwi walla an ko hoɗum mbimi non Yewwi Askan Wi wadde amen ko coalition o noon waddino amen ko élection législative gasi go fof ruttima e ko ɗo wonno ko ɗum waddino amen mbaɗaɗon coalition ko yon guittuɗon dal non minen nemin mbaɗata coalition emin jaada nde objectif amen wonno ko emin mbaɗa honorable député maire Bara Gaye député
e nenam mboɗo niyamo o mboɗo salminama au passage nenam Fat Sow yumum Idrissa Diédiou minen objectif amen wonno ko yomin mbad nenam Fat Sow député min mbaɗa honorable député maire Bara Gaye député ko ɗum wonno objectif amen ko ɗum wonno anni amen Allah waɗi sutorano minen fof min jaadi min denti min jeehi élection législative Allah waɗi min gagni département mo Keur Massar min gagni ɗum largement min mbaɗi honorable député Bara Gaye député min mbaɗi nenam Fat Sow député ɗum woni ni amen weltare ngam no min jahanno e min jinno ko kamɓe ɓe gona député ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗa amen représente au niveau de l'Assemblée nationale kadi nimso wodnan amen han kadi komin mbaɗiɓe député ko min nimsani par ce que kala nde hen koye mon dal ɗo gonɗon ɗoni kamɓe koɓe goni député kala nde ɓe jeehi assemblée eɓe kaala ko ganduɗa ko nafoore nder département mo Keur Massar minen anni amen ko yomin dan député ji ganduɗa meɓe ndaro assemblée ɓe kaɓana ko ganduɗa kañum woni département mo Keur Massar ngam yimɓe ko gurata ko no muusi surtout ma so ndungu yonti hande a yurmoto ko wayno hande Keur Massar ko wayno hande Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud won secteur uji so ndungu ari a yurmotoɓe e ko fewna fo toon ko fof donc ha joni onon oɗon daña probléme inondation minen ha joni emin e probléme inondation ah bon heddi noon ko wonko waɗa toon won canalisation ji gonɗi toon au niveau banggue mo kodno au niveau de Yeumbeul Nord emin jogui canalisation ji peut être wonɗo ganduɗa hande won zone uji ɗi ganduɗa ene musonno so toɓi emin tampanno kono noon ɓe mbi neɗɗo sa yettata neɗɗo a wawata yettude Allah emin jetta on banggue noon monsieur le maire Daouda Ndiaye saabu koye laamu makko min dañiri canalisation ɗi ganduɗa hande ene ussi hande inondation e zone mo konmi min ɗo konmi ɗo galle amen natta ndiyam kono so galle sigil ma naati ndiyam ene wayno galle ma naati ndiyam so galle koddiɗo ma naati ndiyam ene wayno galle ma naati ndiyam sa ƴeewi ndungu fuɗɗima hecco hanki tan sa ƴeewi toɓi firti actuellement ɗo ɗo gonɗen min e yiyandam ɗo ɗo gonɗen hande caggal nde président Macky Sall waɗi déclaration hande ɗo ɗo gonɗen ko foti wonde goño yimɓe ko holno yimɓe darorto e oɗon ndungu mo poɗɗen nadde pour état wallude ɓe ganduɗa ene lornoto ministre resnaɗo ɗum ɗon assainissement o kankone o jippima banggue Keur Massar eyyi cikkumi kam kanko o ministre o jippima banggue Keur Massar o jeewi caɗele mon gonde toon de vraiment e kadi cikkumi kadi mataw safaru kadi nene ara e lawol aɗani o hande o saaha somi jumani ko Mamadou Mamour Diallo jogui ɗeɗon gueɗe hande o saaha ɗo ɗo kalten Mamadou Mamour Diallo mboɗo sikki konko jogui ko fayi on banggue hay mi naninomo banggue amen o kono minen ɗiɗo kam min jindirani mi naninomo ɗo banggue Yeumbeul o kono mi heɓano yiidemo par ce que Mamadou Mamour Diallo aussi mbaɗa salminamo au passage saabu minni ko kadi ko sekilam debbo makko noon dokkumi deuxiéme jikki woni procureur Diallo mbaɗa salmina debbo makko au passage madame Diallo Pendeli donc no wonno konkone won ɗomin dewdi konko Mamour Diallo kanko so tawi o rewani toon le ministre Issakha Diop kanko ko ministre attaché donc le ministre Issakha Diop kanko cikkumi mataw kanko o jippima toon omo salmine au passage vraiment monsieur le ministre Issakha Diop kankone donc omo woni banggue ɗum ɗo no wirteni assainissement omo yaha kadi so ndungu woodi e yimɓeɓe o ƴeewa holko woni probléme mon ndiyameje ɗe to bonni e ko holko foti fewnjede hen cikkumi oɗon banggue ham min banggue Keur Massar mi mbiyatnomi tan presque kamɓe ɓe jalti e inondation so tawi a haaliri ni henna ma hawnam non minen banggue Keur Massar aɗani hande sa wi Keur Massar ko département mo Keur Massar hande sa wi département mo Keur Massar waɗi coiffé Malika waɗi coiffé Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud Jahayen e nder Keur Massar o foof sa wi département mo Keur Massar a nawri foof hande so wiyama Yeumbeul Nord ne heddora inondation a yaltinta hen département mo Keur Massar a yaltinta hen Keur Massar te won banggueji ɗi ganduɗa e nder Keur Massar ha joni ndiyam on banggue komi jiinoɗo kanko mo waɗi toon visite eyyi aɗa andi Isaga ko mbiɗa ko Isaga mbaɗa salminama au passage hay somin gowodirani Isaga Diop min mi wowanima ɓurnomi wowde ko Pape Gorgui Ndong ko musidɗam ko sigilam saabu konke no mbimami ndi fo Wagan Ndiaye kamɓe kewno wondude Abdoulaye Timbo aussi mbaɗa salminama au passage ko sekilam ko kawam Allah ene waɗi kadi hay so tawi ko ñalawma goto min mbaɗi partage min e mabɓe firti jinmi andindema tan ko hande hay so tawi min e nder coalition Benno Bokk Yakar mi natti yiide hen hooram kono hande min wonɓe ganduɗa hande somi yiiɓe nomin mbayatni ene weela par ce que won teddugal gonɗo hakkude me mabɓe min président Macky Sall haɗa hebde leydi ndi wonde ndewdumi e mabɓe ɗo heewi kono jinmi andindema ko ayi hande ko inondation wona caahan ittata ɗum e leydi walla e certaine leeɗe ay hande minen banggue momin kodi o oɗo ɓenduru inondation hoddiɓe amen ɓe eɓe lorli hen eɓe tampi wonɓe ganduɗa miruji mabɓe janni ko ma Allah waɗi sutura solidarité waɗi minen leegal amen hokki amen sens ko quartier mo pinanmi o quartier Nema
emin jogii solidarité mbaɗa salmina ɓe noon au passage surtout ma Assane Ousseynou yero dia en eɓe ndaro eɓe ndaɗi pour andindema ko solidarité woni fof mboɗo jogiiɗon hannde sukaaɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa hannde ko dariiɓe hono Sidi Gaye en Maha Sidibé hannde so ndungu yonti kamɓe fof ɓe goppat leese maɓɓe hay goto leltako pour minen galleji amen natta ndiyam mais ko hoddiɓe amen ɓe siklaɓe amen ɓe tagaɗa emin mbara koye amen ɗum tagi mbimami noon ɗo joni joguiɗo ko fayi anissa en foti darade pour ndiyam ɗam hikka ndiyam noon ko ndiyam Allah kono noon ɓe mbi neɗɗo fof yarata koye sababu a sabinta noon Allah tawma hen machallah donc voilà merci beaucoup Djiby Tall vraiment un jeune dynamique un jeune aussi très engagé vraiment min beltima ima no feewi holko woni holko mbaynirtoɗa yimɓe ɓe konngol am battidiɗo tan ko yettude Allah e yettude kadi jinnaɓam e ñaganadeɓe Allah no Allahu lamɗo junnata balɗe mabɓe wadnaɓe jaam mi ñagano Allah kadi khalife général de la famille oumarienne ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar Al Foutiou Tall no Allah junnata balɗe makko Allah ɓoynamo ɗo jees amen ɗo min ɓooya dusdemo ɓooya dusde amen mi salmina kadi ceernam wasilam mo ngannduɗaa ko sekilam ko giɗam Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar Al Foutiou Tall almami kunuuji mbaɗa ñaganoma Allah judde balɗe e jaam e cellal mbaɗa ñaganoma Allah fandare makko e nder galle Cheikh Oumar ha tengti e kunuuji Cheikh Oumar yo Allah yettin kala ɗo kunuuji Cheikh Oumar mbawi wonde aduna o mbaɗa salmina ɓe mbaɗa ñagonoɓe Allah kono noon mbaɗa salmina kunu Cheikh Oumar mo Kaskas e kunu Cheikh Oumar mo Dakar kunu Cheikh Oumar mo Dakar e gardugol coordinateur amen en Oumar Nia mi salminima au passage o nawor heddiɓe fof mi salmini kadi sukaɓe finoɓe e quartier amen woni quartier Nema mbaɗa ñagonoɓe Allah jaam e cellal e wideɓe kadi yeɓɓe tinnade ɓe ganduno neɗɗo kañum fewnata ɗo jeeya ɗo jeeyaɗa ko an tan fewnande hoorema goɗɗo ara tawma hen mi yetta kadi leader am mo ganduɗa hande gila gummimi e coalition Benno Bokk Yakar mbaɗmi rejoindre Moustapha Marena ala ko jiimema ko muusimi au contraire omo dari omo dadi omo ƴeewa ko weli militant makko omo wona hen mi salmina kadi mon ami mon frère Laurent Mendy au passage saabu min e makko ndendiɓe min jeyɗa Moustapha Marena woni leader amen donc Laurent Mendy kon kadi mi salminima au passage mbaɗi yettuma ande banam debbo an mo ganduɗa Penda hande an waɗi sababu ha mbawmi joɗade ɗo jewten ko ganduɗa kañum wonno actualité caggal nde mawɗo leydi ndi waɗi déclaration e yewtude kadi ko fayi e batte politique mi yetta kadi Samba donc Samba kadi vraiment konko darde makko kam sikki ala hono makko ala eɗen ñagonomo Allah konkone no Allah yettintu anni makko e fandare makko e DSTV en calmini noon wonɓe e diaspora ɓe en calmini wonɓe France surtout ma onon wonɓe France mi salmini on mi weltinimon mi salmini toon kaynam hono Amadou Ly e miñam Hadi Tall mi salminiɓe kamɓe foof donc Mayram Tall mi salmini joom galle makko Daouda onon fof beltanama Belgique naaɓe onon fof calminama on mbiyama yo moƴƴere Allah wone moƴƴere ara wone mabɓe machallah ko noon tigui e donc do salminɗa kono Cheikh Oumarou Di ɗo noon dawatni minenne mi salminage wa kono Cheikh Oumar mo jidda Thiaroye Kaw kamɓe fof ɓe salminama no fewi machallah ko noon tigui émission wonno actualité mo ganduɗa ko la déclaration du président de la République hier donc ganduɗa son excellence le président yaltuno haalni yimɓeɓe ko kanko o yahata o watta deuxiéme quinquennat no ɓe mbirotani troisiéme mandat garden tan jewtiden hen e Djiby kankone o haali hen ka kongi pattam lamiji kongi de ganduɗa sa heeɗima ɗum tan ma andu ko ganduɗo tigui haali ɗum e ko noon tigui mbiyeten ko ɗo kalneten émission men DSTV en calmini kadi le PDG de DSTV kanko foof kanko e wonɓe DSTV foof ɓe calminama on mbiyama kadi mbaɗon abonné e DSTV gandon télé o ko télé mon wonɓe ɗo ene nder Sénégal wonɓe e France mbaɗe abonné DSTV mbaɗon memon cloche o donc kala émission garɗo inchallahu rabbi ma on keɓɗum so Allah jaaɓi joomam merci beaucoup on calminama on beltanama